Musidɓe tedduɓe on ɓe ndaarde e kii saa'i ɗo, min salmini on no kala ko waawɗon toolorde. No anndirɗon noon ko musiɗɗo moɗon, banndiraawo moɗon Binta ɗemngal Pullo. Haray ka 18 heures on feƴƴirta ɗo hojome 2, hiɗen wondi e Farba Adama Ly. Ko mo yi'aali Farba Adama Ly woodi, kono mo nanaali innde Farba Adama Ly, on ɗo mi sikkaa hino woodi. Hannde haray Farba Adama Ly yewtay en fii taali e tinndi e taariika haala Pular. Hiɓe faalaa en yewtude kadi fii sonnaajo. E nder ɗum ɗon, en heɗoto ɓe. Naam. Jam hiiri e mooɗon, banndiraaɓe sehilaaɓe, banndiraaɓe worɓe e banndiraaɓe rewɓe. Ibi Anna dawi jawdi ñaamete, ko luttata hakkunde meɗen ko jikke e teddungal, banndiraawo. Naam. Ɓooyi a jiidaali e Farba Adama, kono a yiidi e makko, kanko e paɗu makko, e wuttewu makko, hojukun, e kufune makko tuunuɗo. E kono wonaa mi wonaa ndaareede, ko leñol ngol wonaa yewteede fii mum. Ɗum no selli. Naamu. Mi nani haɗa hiwro jamaa on, wondema on Farbaajo on, wata mankin. Naam. Wata mankin fii mum. Sa mankini fii mum, ɓe sikkay ko kaakara maa ko marɗo goɗɗum maa ko annduɗo ganndal. Mi ɗuuɗiraaka ganndal. Ko woɓɓe yewtunoo, mi woni yewtude. Naam. Création an on ɗuuɗaa. Naamu. Nene Binta, mi nani haɗa haala fii ganndal. Naamu. Ganndal no mawni, heɓugol ganndal. Yo neɗɗo eto o heɓa ganndal. Ko fanɗi wo, ko fanɗi, ko ɗum ɓurata mo nafude. Naamu. Ganndal no waɗɗii piiji buy. Sa anndaa ganndal, ko satti kon haray weeɓi. Si tawi ko nguya annduɗaa, si tawi ɗa tiiɗini, haray ko a doole. Kono nguya moƴƴaali. Kono ganndun gukkunni ko poson. Si ganndal toowii ngal nafata goɗɗo, hay si ko ñannayaagal jannguɗaa e to waawaa. Ɗum no selli. Naamu. Allah dandu goɗɗo wa'ude wa dikkuru banana. Naam. Allah wadde jeeyaɓe en e dikkuru banana. Naam. Sabu banana nde dikkike wo wattata. Hannde kadi ɓiɗɗo hikkiiɗo on ko daƴƴere nden nene on tigi wona soppeede walline. Naamu, Farba Adama Ly. Nene Binta wayi anndeede. Annde kadi hara hay anndira ko moƴƴi. Naam. Si manngo lanni itteede haa heddike wootere dow, wonaa ɓiɗɗo kala waawata ƴawande nde. Si wonaa ɗum, si ɓe sappike dow, haray ko fii ma sappa ley. Fetere wonaa no yarata, Ceerno. Naamu, ɗum no selli. Mi nanay ɓe inna bappa moƴƴa, bappa moƴƴa, bappa moƴƴa. E helle ko bappa woni miñam baaba. No selli. Mi nana ɓe inna bappa wallata, bappa wallata, bappa wallata. Ko tuma lawƴuɗaa ka suudu ma si lawƴoyaa nokkugol. No selli. Mi anndini jamaa yo ɓe tuttu ɗum. Naam. Yaay e bappa woni miñam baaba. Ma hara ko ɓen woni koto baaba. Eyo, naamu. Mi anndiniima goɗɗo feetata haa ƴooga tuunuɗan. Ko feetuɗo tun ƴoogata ka tuuni ɗon. Ɗum no selli. Pullo fayaali haa o wi'i, "Mi ñaamay ɗum ɗo, mi ñaamay ɗum ɗo, defa ko ɗuuɗi, sinaa ɗum koko heɓuɗaa ko ñaamataa. Mi ñaamataa maaro dane, mi ñaamataa bara bara, mi ñaamataa Bangladesh." Naam. A taw ko defa kon ɗuuɗu, sinaa ɗum ko heɓuɗaa, ko annduɗaa a heɓay kon ko ɗum ñaamataa. Ko ɗum ñaamataa. Naamu. Yimɓe ɗiɗo welday haa ñande yawmal qiyamati. Naam. Si yimɓe ɗiɗo sokidaama kaso gooto, si ɓen yalti prison, ɓe yiɗindiray haa ñande yawmal qiyamati. Ɓe yiɗindiray. Naamu, eyo. Nene Binta, si yimɓe yaadi avion gooto, ko aanini ɓe, ko honno ɓe tipporto ka avion? Hara ɓe fof ko say ɓe hisay ɓe ɗaɓɓi. No woniri, ɗum no selli, Farba Adama Ly. Fii wata en juutin haala kan yo fayɓe ɓen nanu, Naam. annden kon toon e yawde. Naam. Hamme e taali e tinndi e haali Pulaar. E haala Pulaar. Naamu. Hodundu no wowlude. No yewtude. Naamu. Ka yaadu ngesa. Eyo, ka yaadu ngesa. Mi wondi ka yaadu ngesa. Eyo, ka yaadu ngesa. Mi wondi ka yaadu ngesa. Eyo, ka yaadu ngesa. Moƴƴi moƴƴa ka yaadu ngesa. Ka yaadu ngesa. Ka yaadu ngesa men. Ka yaadu. Tentani si ko ndungu. Eyo, ka Yahoowo ndungu ɓokkay caawa. Yahoowo ngesa lumbay cankoy. Yahoowo ngesa ƴaway kaadun. Beni heɗa fiilo bowoy. Bandiraaɓe jentiiɓe men, hoten ka taali e tindi. Nene Binta, ñande goo. Naam. Goɗɗo heɓuno jawdi, o heɓi jawdi, o heɓi jawdi, o heɓi jawdi, o heɓi jawdi. Tawi ko bee o heɓa. Wayyo. O jombi ɓiɗɗo debbo woni duuɓi 19, on bandiraawo debbo dikkaaki. Naamu. O dikkori ɓiɗɗo debbo. Wayyo. Ko Allah waɗata. Ɓiɗɗo debbo mo o dikkori o. Naam. Jawdi no woodi. Naam. Tanɗi no woodi. Naam. Timalji no woodi. Naam. Tiga manka, eyyo, maafeeji manka, naam, yono manka, naam, yammini manka, eyyo, boona manka. Naam. Hettaare woni e galle ɗen. Naamu, huunde manka. Jaman no woodi ka galle. Naam. Ɓayri ɓe haynike ɓiɗɗo debbo on sowike. Naam. Ɓe wi o hannde kadi ko jibinoyte ko Ameriki ɓay jawdi no woodi. Eyyo. Ɓiɗɗo debbo on ko Ameriki jibinoyi ɓiɗɗo debbo. Naamu, huunde manka. Ɓe arti. Naam. Ɓayri waɗi o dañi ɓiɗɗo debbo. Eyyo. O ƴetti ɓiɗɗo debbo on, ɓe arti ka saare maɓɓe. Naamu. Ɓe arti e di leydi maɓɓe. Eyyo. Boobo on njanɗi no mari kaydi leyɗe. Naam. Neema no woodi e leyɗe ɗe. Naam. So yahay ko wiyetee vacances ko avion o yarata, o yarata oto. Huunde manka. Beni nana mo ina papa, papa, je peux pas. Naam. Gasata. O waawata seppude. O waawata. Mi anndini ma jawdi no wowla goɗɗum ko goɗɗo waawata nande. No selli. Naamu, Farba Adama ni. Ndaaru Beni Mamadou Julde Bajali. Naam. O anndi jogondiraama kalalagal. Ko e nder ɗum ko mi yewtayno ma. Naam. Ko nde ñande o bandiraawo o mawni, kan kadi o hewti reseede. Naamu. Piyo yani e leydi ndin. Jawdi no wooduno. Naam. Ko mi wonma yewtude ɗum nde ñande. Naam. Piyo yani e leydi ndin, soppindiro, tufindiro deedi. Naamu. Mo kala yo geru mo faala. Naamu. Piira, naam, balɗe tati no piireede. Naam. Ɓe wi jaako wona ɗaɓɓiteede ko galle patron on. Eyyo. Naamu. Ɓe hewti ka galle patron, ɓe fotti e patron on, ɓe felli mo ka tiinde, pan! Patron on waali ajji. Woy. Ɓe hammani neene jiwo o. Naamu. Ɓiɗɗo wela muusu. Himo haalduno e moodi makko giggol. Naam. O wi, "Sa a maayi, mi maayay." Wayyo. O wi o giddo o jogoyo moodi makko. O yii ƴiƴam ɗam no pacca paccannaade e moodi makko. Naam. Giddugol ngol ni o hamma. O yii ɓe nangi ɓiɗɗo makko on. Haqqille makko ɗen iwi hannde kadi kala ko o jokkuno o anndi ɓiɗɗo makko on nangaama. Naam. Ɓiɗɗo wela muusu. Ko o wi, o yiino kon ɓiɗɗo makko no wiya, "Woyyo neene, faabe lan." Wayyo. O giddi en, o giddi. Ɓe joginoo kural, ɓe acciti ngal e becce bandiraawo on. Naam. O ajjoyi. O yilti hoore makko nden, o wi, "E, ɓeya, on maayi, mi maayi. En accay boobo men on ka boowal." Ɓe hendi on ɗon, ɓe naɓori mo ka piyo. So o wowli, ɓe piya mo kanko on ɓiɗɗo debbo. Naam. O wowa heege. So o wowli, ɓe ƴawa ka reedu makko. E Allah. Naam. Ɓe piyi mo, ɓe bonni haqqille makko ɗen. Ƴiiƴan ko o yiyata kon, hoore nden dirti. E Farba. O dogi, o yalti e leydi ndin, o yaari e leydi jananiri. Naamu Farba. Ko yahunoo e ndin leydi jananiri o, goɗɗo goo ndaari mo haa o wi o si dankaama ndikkay. Ceɓe sira. Naamu. Ɗaɗi taƴa. Naamu. Labutaani doga. Naamu. Winndooɓe ari. Naamu. Fiɓooɓe ari. Woy. Mo cattuta en ari. Laati karamo ko raɓɓudu ɓen taaɓi ɓe resisi ɓe ñawndi mo. Woy. Haalaaji ɗi ñiiɓi. Naamu. O watti ndaarde, o senndindira daneejo e ɓaleejo. Naamu. Gorko inni no waawi mo jombude. Naamu. Polgal ari. On ɗon inni miɗa yiɗi jombugol ma, kono mi alaa hay huunde. Ɓe lanndo ɓe inna a alaa goɗɗum, kono wota jombu feetuɗo, o inna mi jombay. O wi min golle an o gorko ko njumugol ñaaki woni golle an. Si mi njumii mi addii men mettay. Si luttii men yeeyat. Mi anndiniima njuuri joƴƴintinay haqqille goɗɗo. Ɓiɗɗo debbo on jomba. Jeyɓe hay ɗuuɗaa hannde kadi sinaa ka o yaltitirno. Himo annditi noon kanko, ko kanko tun heɓaa. Kono haqqille makko ɗen boni. O ndikkiri kara han, o jomba. Kanko e gorko ɓe wondi dumunne. Tawi wonaa e saare ɓe woni, koko buguda, maninka inna buguda, pullo inna wuro. Galleeji ɗiɗi, a hino debbo on, a hino gorko on. Laatiiɓe jiidi ɓikkun ngurun. Ko gorko e debbo hawti jiidi ɓiɗɗo debbo. On ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko hawti jiidi ɓiɗɗo gorko. Selli. Naamu Farba. Woyyo ka yaadu ngesa. Naamu ka yaadu ngesa. Woyyo ka yaadu ngesa. Naamu ka yaadu ngesa. Yahoowo ngesa lumbay caangol. Naamu ka yaadu ngesa. Beni kadi o takko boowe. Eh, ka yaadu ngesa. Yahoowo ngesa wo ɓokkay caawa. Awa ka sifi wata yimɓe ɓen, wata ɓe amu haa ɓe sikka ɓe yejjiti ka wonno ɗen iwde. Rutta ɗen ka taali e tindi e haali pular. Bajo, ko nde ñande ko non ma yewtude nun. Ɓe jiidi ɗon haa debbo on inni yalten wayaasi. Hay huunde heɓotaako e buruure. Hey, ko yurmi. Laatiiɓe ari e saare. Ɓe ƴetta golle. On inni e on waawataa ɗe golle. Min miɗa mari banndiraawo debbo wonɗo ka Tufunde. Woɓɓe inna ɗum ka postaaji. Woɓɓe inna ka capital. Ɓe wi ƴetten o ɓay o debbo no wakkili golle. Naɓen mo ton. Banndiraawo an on ko kembu woni yeeyude ka saare. Ɓe addi mo ka capital e yeeyo kembu. Tawi banndiraawo debbo on no hittini fii ɗum. O annditi ñande goo inni neene an ka e baaba an ko e saare wonno. Wayyo. Naamu Farba. E nder ko ɓe yeeyaynoo kembu kon, patron makko mo o yeeyanaynoo on waali maayi. Accidi mo kañum e ɗen kembuuje. Famille on, on sikkude kala ko yeeyetenoo ko debbo on mari. Gorko on e debbo on fof inna honto jawdi ɓe ni, ɓe anndaa ko jawdi woni. Ɓe hendi ɓe, ɓe sokki. Wayyo, ko kañum Farba Adama Ly. E nder lebbi ɗiɗi tati, ɓe acciti debbo on. Kanko e moodi makko ɓe jooɗino. Gorko innu, mi innuno ma ten yahu wayaasi. En yehi wayaasi. Ko ɗum wiɗa? Ko ɗum wiɗa? En ari en sokaama. En sokaama. Naam, Farba Adama Ly. Ñande goo o jooɗi o wi ndaaraale min ko Amérique, ko mi Américain jo jooɗi ɗo. Jama on fof inni a feeti, a feeti, ɓe jali mo. O wi wallahi ko Américain jo jooɗi yeeso mo. Jooma kembu Amérique. Goonga ma. O wi a ɓawluɗo sumuɗo, yeeyowo kembu. O wi ko mi Américain jo. Ɓe wi yimɓe goo inni a ole ko feetuɗo ndikkineeɓe inni wo ko ɗum woni artude e ma. Ɗum woni artude e makko. Ndaara ñande goo inni ndaara min ko nokkuure Amérique mi jibina. Woɓɓe inni ƴetten o naɓen ka ambassade Amérique. Ɓay ɓe addi mo e ambassade Amérique on, woɓɓe ndaara inna o feeti o na taɗɗari no debbo ñooñiri. Kono ambassade on ndaari, consulat on tongi mo, ambassade on noddi mo joƴƴini, ko honto jeyaɗaa? O wi min ko Afrique ɗo mi jeyaa, kono ko Amérique mi jibinaa. O wi mawɓe am ɓen jeyaa Afrique, min ko mi Américain jo. E hino mo kanko e kembu makko. Ɓe inni a feetaa? O inni mi feetaa. A lettaaki, a yeeyowo kembu, duuɓi jelu? O inni on yiilan ko mi Américain jo. Jawi ali. Ɓe wi ko honto e Amérique jeyaɗaa? O inni mi yejjiti. Wo ko honno neene ma wiyetee? O haali. Ɓe wi honno baam ma wiyetee? O haali. Hiɗa anndi porto kañum ko binndi gollirta. Selli. Mi anndiniima, si goɗɗo no mari ganndal, mi innima ɗaɓɓen ganndal. Neene Binta, ganndal sa ɗaɓɓaali ganndal, ay, jommu yahay haa loowo kay hayno. Ko ganndal nafata tagaaɗo. Wona nde ñande porto jon ñoƴƴi alluwal ngal yeeso makko. Mo joginoo alluwal ndaygu. Woɓɓe inna ɗum ordinateur. O ñoƴƴi nden defetere njandi, o ñoƴƴi nde, o ñoƴƴi nde. O wi janngo bimbi are. E hino, polgal. Bimbi. Tawi yi'aama ka kaydiiji, ɓiɗɗo debbo on ko Amérique jibinaa. Tawi kadi ko e ala o jibinaa. Tawi hiɗa anndi mo jibinaama e ala, haray ko ɓiɗɗo ambiance. Haray o heɓa yiɗeede, o heɓa yeɗeede, o heɓa teddungal, o heɓa martaba. Si a haqqilaali o laamoto leydi ka o hikkorii ɗon fof. Naam, Farba Adama Ly. Hiɗa anndi ala ko e ganda, ko e nder giggol taga. Naamu. Mo heɓaama juma so haqqilaali ko imaamu o wonta, mo geri joom mum o heɓa perdi, mo memi joom mum o ñakkina, sabu ko e innde moolanaande. Mi anndiniima, juma ko e nder bantan hiiwi, mo fijiri jibinaaɗo e juma o lutta e gere. Naamu, Farba Adama ni. Hatten ɗon wata ɓe innu en yalti e taali en naatani defete ɗen. Ko nde ñande min haalan ma ɓe addi kaydi ndin ɓe yeeɓi. Tawi no windi ka ɓatakuru. O jiwo ko jibinande nokkuure ko wiyetee ni Ameriki. Haray ɗa anndi Ameriki ko manti ɗum. Soori itta, sandarmu itta, police itta. Kat ko wiyetee pick-up jokkiti mo haa ka o woni ɗon. Ɓe ɗaɓɓiti ka o waalaynoo ɗon tawi no ñooñi. Ɓe itti mo ɗon ɓe ɗaɓɓoyi hôtel ka o wonata kanko e moodi makko. Wo ko ɓiɓɓe njalo marɗa o wi hannde men heɓi tato. Kaydiiji mon ɗin ɗaɓɓaama Ameriki kon yahayɓe Ameriki. O fuɗɗi waynaade ɓe o wonduno, o inni ɗon anndi mi inni on ko mi Américain jo. Haray mi fokkiti. Wa ñande o heɓuno o hewtoyi Amérique. O ɗaɓɓi 1000 dollars, o wi jonna noon lan yeeyooɓe kengu ɓen inno yo ɓe sensu. Mi fuɗɗaaki golle, ko dépense ko men ɗaɓɓayno kon, ko ɗum mi heɓi ɗo seeɗa, mi itti ka dépense am mi jonni yo ɓe sendu. Naam, Farba Adama Ly. Si o janngano o anndataa ɗum. O anndataa ɗum. Mi anndiniima, tagaaɗo ko woni wo yo heɓu ganndal, ko ganndal wonata nafaaɗo. Sabu taalol ngol ko fii ɓiɗɗo debbo mi yewti, kono ko fii ganndal. Sabu Neene Binta ko ganndal noddiraa. Kono taali e tinndi e haali pular woowetaake taaleede. Winndanɗe en ka ɓatakuruuji ɓen haalaaka. Mo mi woni on taaludude ɗo ko Neene Binta wiyetee ganndal, ko Jallo ne. Seydi Ba. Seydi Ba Pullo. A moosu tun mi yii on ba on no winndi e ñiiƴe maa ɗe. A moosu tun mi yii alifu on no winndi e ñiiƴe maa ɗe. A moosu tun mi yii laamu on no winndi e ñiiƴe maa ɗe. A moosu tun mi yii haapiɓo on no winndi e ɗakkude ndin. Pullo mo jaasaali neene e baaba, dimo jannguɗo mo yaɓɓitaali. Abbaasi mo ñaaɗaali waare. Ko nde ñande mi yewtumaa ɗum, awa ko winndannoo en ka taali e tinndi e haali pular. Ko Mouhamed Yale Ba. O winndi wo taali e tinndi, o waɗata ko ganndal no wela mo. Seydi Ba makko mo jaasaani yaltude e booje. Ɗiɗaɓo on ko winndani en ka ɓatakuruuji, ko Mouhamadou Wuuri Kobaya, pullo mo jaasaani yaltude e Kindiya, jeyaaɗo Gomba. Ko sakkiti en winndande ka ɓatakuruuji, wondema hiɗen salmina mo, ko kanko wiyetee Aliou Dieng, pullo mo jaasaali neene e baaba. Henndotooɗo poorere watta otowal inna yo gawlo dogi.